ko hadde o garowo joni en ngari e yewtere meɗen dendiragal hay sinno koto siltidi yewtere ɗo eɗen keddori hen hojomaji nogas e joyyi joni so tawi a gasni wadde ko mbaɗata ko mbiɗa andi kam ɗo joni aɗa wuufi aɗa gogi mi wawa noon mi gayni en ɗo jiiɗa ɗo hen mboɗo yiya ko wirni no feewi mi jiida ceerno moon aɗani ƴellen mi yurmima Diadia o goram a tooñ mo o ari kadi o wi o accima ha ñande wonde mbimi ɗum kay watta ɗum ɓeyda ko yawaɗ ɗum ne oɗon komi ji aɗa andi sa yiiti neɗɗo ɓaara mbuuka sa yiiti neɗɗo andi ka aɗa wawi ɗum o arat tan mi wiyamo ay ko Diadiaɓe mi wiyamo ay ko Diadiaɓe mbanno tan o yaara banggue kadi o huleteɗo tan o abbo caggal min kulal ngal woratama tenirte tan yara hen law goto ala ɗaccutan min kam mi waɗa ɗo ko tubakoɓe ɓe mbiyata ko ɗaccumi poursuite targue ɓen ndiw suusa ɗaccutan nde waɗi bomi gubbowo aɗa andi min jogui kawen goto Souraynaɓe kañum so fuɗɗima toñde wadoro toñde o hoore makko d'abord a paɗa an noon tambin Souraynaɓe ɓe noon mami haalan en calmini heeɗiyankoɓe foof bisimilla ko gaddanɗa hen hande ko gaddumi ko hewani ko calsal goto tan jinmi yande ɗo seeɗa wona kan hano ala ko calsal o kadi ko muumu ha ko muumu kadi o wona neɗɗo pocciɗo no feewi jam ala calsal meeɗa wasa foccade ƴeew goɗɗo watte a juuɓi o wuuri tan ko so yarata koye nder wuuro he wonno wuuro ngo wuuro teelu wuuro manggo seeɗa kala ɗo haala waɗi tan o ƴeewa ɓurɗo wadde barke wata o yo kañum tooña miskino o yo kañum tooña tan nani so yeehi tan kadi ha haala ka deeƴi seeɗa o yaha galle joomum wooda ko waɗi ɗum e poos makko min goto noon omo yaha e laawol ha waɗe carrefour goto joom saret yanodiri e joom oto ɓe ndiɗi paye mo han kadi laamu ari tan o wi ko joom saret o tooñi o wi ko joom saret tooñi o wi ko joom saret o tooñi est ce que kadi waji ɓe gone namdade omo mandina oɗo ummino ga o waɗi ni oɗo rewani lawol han kadi omo mandintat finalement tan fenade hokka joom saret o metti noon nden wonɗo andi kañum ko tooñade kono mettini hen laamu ƴetti saret mum tan nawi fum foti her wiide ma yoɓa nani joni noon joom saret yeehi yilima ko yooɓi ari yooɓi heeɓi saret muɗum o faati galle wacci ha jamma tan omo andi ɗo mumo heewi yaade ne yewtoya o ari tan o tawi ɗum ɗon ene wondi ɗo ɗo sehila mum tan ene gone niɓɓere seeɗa noon o yetti tan o jogui kiiro makko kanko joom saret o yirli kiiro tan ha o wi wajo tan hakkude hoore tan saat tan mumo wi kuɓeeko Abdoulaye dañi ko woni o wi a wi ciw ene gasa muma ene nana guuɗani al ne lafti o awanini kam ko kilo fiya ene gasa taw muma ene nana guuɗali al ciw a jarama Souleymany won siki Allah a weltanama no feewi en calmini ceerno lamtoro naam hade Souleymany won woɗɗude mbiyamo baba o goto ene jeeya to Dumbour Alpha ɗo kadi ene wiye Doro Pahit a jalal gese waɗandi mum Mamoud Pahit joni noon ko baba o ko ndem sall
no goƴƴaaji aduna mbayi ni tan wonaa jiɗɗo yelaade kadi yo goram dolɗen famɗi seeɗa oto fellitinaade melal ngagal joni noon o waawaa wiide o tan ari tan haa laaɓa tan faami holko woni aɗa soodi suble o rewi tan o fokiri o darii to waaƴi mbiyata garage Dungural fa so oto arii tan o waɗa tan suble makko tan joomum dara tan waɗi ni junngo wiya ko woni weeso junngo tan wiya ko woni tan wiya dakal fen noon dakal o kon dakal jomumen ƴeewa tan ƴetta jolooɓe ɓe jolla ɗum kadi jurmomo tan no wayni ni tan gitta heen tan ko barkini dokkam Mamoudou woori noon tan galle hankadi fuɗɗi watte hankadi dañde hankadi ko wuurɗa galle ɓe hankadi hay babaɓe heewɓe mbatti so tawi tan ko ñalaade wuuro he mbatti ko buumade tan jogoo subleji mumen ñimtinamo mbatti dañde heen wuuro i joni noon hankadi o ari o darima omo jogii ɗannotooɓe hende heede werlaji ɗi no teddi o fadi haw tabbi o yiyaade jahoowo jooni noon o wii hankadi arnooɓe ne ɗannooɓe mbiye hankadi haadi oto dañaaka ƴeewen hoodata hañere wonde yo anndi noon soɓe koosii noon daal hunde ene haamdi seeɗa tan o soynii werlaane ara tan o hankadi hakke makko hankadi goram yiɗde heɓde huuɗe o laatindaaki deke ko oto sandarmaɓe ɗum nde yo hart ɗum nde yo hart waɗi tan ɓe ndari tan ɓe mbiite oto waɗi baaf jogonoo e wonde ɗiɗo woɓɓe tan ɗiɗo ɓe mbiye ni tan ciptan o heedi ga tan mbimo ko woni ko ndaariɓe noon o ndaari mo yino ɓe bayni tan waɗno jagge junngo wutte e sandarmori gooto tan wiyomo fooɗ ɗum o faar ɗum wuro ɗikki sirongi anndu ɗum oɗo kam holko woni mbi mataw sellaani mataw ko ɗum tan o wi sandarmori o nin komi kangaade ɗum ene woni komi kangaade ɗum jagaɗo o wi sandarma ko maɓe jahata ha nder wuro yimɓe ɓe ceerto wonde kanko ko kangaade mbete ko ngoppamo gonga makko yiɗni won ɗon ganden ndege hirande wawi biro wawi mbaddi gonga makko de ɗum noon Mamoudou Doro Bayil Bawal Doro Bayil Sall mi wadda wuuro Alpha ine won ɗum ko cuurgal ma e calsal o jarama Ibrahima Mar Kankane to leñol ƴetten gonɗo e ɓoggol o Seyni Dia jam hiire ma a hiire jam Sall jam hiir toon ko mawɗum a gasni hirtade en calmini kadi kawiraɗo mbimi sa gayni hirtade oto yataw mbimi sa gayni hirtade bone gayni hirtade joni komi gayni hirtade toon dusnoɗo gorko calsala joni yalti ɗo henno wona ɗaccani mo hirade kam nde laaɓi ala mi ɗaccani o bisimilla ko gadduɗa hannde hannde gaddumi ɗo ko mawɗo calsala goto mayide caggal wuuro tan caggal futuro omo jogui torse makko joni noon soɓe jurun ɗon tan mataw ndeke mbaroɗini wirne soɓe juri he kanko noon omo jogui lampe makko tan o torsi toon tan o hawre guiti mbawro tan astahfirullahi mi torsi joomum tan yisi lampe ɗo nden noon mbimi o kawruɗo kam torsi kam hawre guite mbawro tawi torsi joomum on kam mbiɗa anndi bisimi saɗa sa halla na labtoro ɓuddu haalide ma gasi wulde lamba
ko jaanoɗo ko noddoynoɗo ko noddoynoɗo wuro mabɓe ƴewde ko tuuba ko mbiyata renfort ko ƴewoynoɗo renfort omo hettima tigi aɗen namtoɗo so hande Abdoussalam Kane yottade joni noon mawɗo goto Thielsula tan ari hankkadi yetti to galle ɗo mataw en jogui ɗon haaju nden noon bajo laamu ngu konngol ko gotol Kanel ɓe mbiyanam ko Kanel jalti tan yimɓe ne gotto tan hankkadi sa yiggu laamu gunɗen yoɗɗiri fewi ni woni addi botari adda yimɓe gotti ha kaari jaltal ma ñaami ha tan ayta o wi alhamdulillahi rabbil alamin Allah tan woni lamɗo Abdoussalam ɓamdi gite laarim gite maɓɓe poti tan wi astahfirullah ankoɗo jaltal kam ɓiri yi jomum kam andi ko ɗum goɗɗo aɗa andi lamɓe nden ɓe kañumen koko babaranke o wino ko tan ko Allah waɗata ko ene wawi wadde ɗum kañumne Allah waɗata tan kanko kankone mo wawi warde Allah wurdata o wawi wurnude kadi haadi gonɗen koye ndenɗiragu andi mawɗo goto wiyete ko raagu ko kanko jibini ndenɗiragu jibini giƴƴiragu jibini taaniragu jibini keyniragu jibini ndewiragu e ko nandi hen ewa ɗum waɗi noon goram neɗɗo ene yano taanum on kadi neɗɗo kadi ne yano mamum wasata ma won ɓiɗo hommata wona ko taaniraɗo woni mamiraɗo neɗɗo ne yanota ɗum so tawi a joƴƴini ɗo yimɓe ɗiɗo oɗo ko oɗo mawɗo jibini yummakko walla jibini bam makko ko on ɗon ko mam makko oɗo noon so guirɗo cukalel kanko mawɗo o kanko jibini yummum walla jibini bamum cukalel ngel ko taani ɗo waɗi yimɓe heewɓe ne so mbatti hakkillaji ne mbawi yiitude ɗum wiyete ko kaari ka henɗi goram kaari ka mawni o taanni kono wiyetake kaari mawni mamni gonga e haade wiyetake mamni noon ndege firti mamiragu heɓtetake ko taaniragu heɓete mamiraɗo heɓata taaniraɗo wona taaniraɗo heɓata mamiraɗo wadde wonno goram korsa neɗɗo e ɓiyum eɓe yaha ha rufa e taaniragel ngel hakke e makko e yidde taaniragel ngel kala ɗo yano ala ene ŋakka o watta yanade ngel e kangel ne hankkadi ngel watta yanade mo woni nana ndesan mamiraɗo wonay hudde taaniragel muɗum kudde ndin ɗon ko duwaw ya ƴetta junngo fiya taaniragel ngel so faye fiide ɗum hen sahaji o ƴettata junngo ngo o wayno kippowo junngo ngo ni junngo ngo so fi waɗa henndu nana waɗa dille mawɗe kono noon tawa memani ɓanndu o yano hanniri ni musalla mum wonɗo haaji ɗum waɗi yimɓe ɓe mbiyata ɗum ɗo ko kellal mamiraɗo kellal taaniraɗo kono ko kellal mamiraɗo wona taaniraɗo fi ko taaniraɗo fiya e jiɗɗen arde noon koye ñalawma hannde ka gonɗen ka ñallal dewo nogas e jeenayyi lewru jukko hitan ujune ɗiɗi e nogas e goho en dañi kadi weltare mawde to wuro men Agname Yeroyaɓe tigi hono
ɓinguel meɗen dewel ne wiyeteno Fatim walla Habsatu Kasanti leñol waram ruttinoma e duuɓi jawtuɗi ɗi gonga omo ɗalno noon sukaɓe ewa sukaɓe ɓe o ɗalnoɓe rewɓe ene hen en goto ne wiye Dieynaba Habsat walla Dieynaba Fatim walla Dieynaba Diallo umanama hande e kikiɗe he waɗi ɗen beltinire rendo ngo foof alajiram to eyyi hedde ɓoggote ceerno Souleymane won eyyi bisimilla jokku ceerno Karante wurde ha hawre e kumal tanum ɗum kadi ko muñanede e joni noon mi gasnire tan wiide kumanɗomo o noon ɗiɗo noddi ɗum sariya sabu ko joom suuda mo hefti ɗon eyyi e ɗum kam gandiron hon noon haala mum ma asto e haalirdaji ɗin sariyaji gasaji joom suudu maɗa heɓtede wona ɗo haaji waare ranwi hoore ranwi nayi wi jooɗi ko ma mbaɗa lone ko a watti tuggade alteji heɓtude joom suudu ma hannde wona e gorago jeeya ren noon haala ka nawatude sabu o fayimo ɓogi sabbudu woɗɗani ndulmaji dem joni kay ko noon tan ɗum kam min koforteɗen tan min mbiya goo yo Allah fewnu moƴƴine waɗa hen barke so barkini kadi tawi ɗen barke ɗe goram ko noon de ko noon de goram jarama ceerno Souleymane won waye alaji lamto an nden leka gartuɗo an hande waɗani tan ka kirtiɗo a joni gartumi koye calsal goo i jaam ha joni ɗum calsal o ɗum de yo harte mata omo jogui jawdi cewdi omo jogui gaynako o waɗi ɗum hen joni noon gaynako o waɗi dumunna tan saa ko arta wiyamo mbaalu naggam sonngama mbeewa naggam sonngama kadi mbaɗoɗi ɓesnini woni to ladde to saa ko tan jawlo hen dammol songa gaynako arta haalno jour goto tan o metti o wi gaynako janggo eɗen dawda to mbaɗoɗi ndi woni to gaynako wi o wi janggo eɗen dawda so Allah jaaɓi nani guila jamma han kadi o foppi fehel makko ha feewi o waɗi hen mana baluji makko ha timmi o ɓaggi ɓe pini soga tan ɓe dawi ɓe jaadani e jawdi noon ɓe dawi tan ko directement yaade to mbaɗoɗi ndi woni to gonkay o ƴeewa yooɓa o ƴeewa masbinde ɗum no waji wiyete o ƴeewa masbinde mbaɗoɗi o ƴeewa suuleydi mari yooga hendu i joni noon ɓe jeehi ha ɓe jalti wuuro seeɗa tan ɓe jii wojere tan o waajo ko dum waajo ala wona ɗum tan o tiiri o rati kadi o felli o wuusa yeey ɓe ɓenni ɓe jeehi tan hankkadi ha ɓe goɗɗi seeɗa tan gaynako wimo ayi kiye guumi o wiye o wi ko ɗon mbaɗoɗi ndi oye lekki oɗo lekki o wiye ɗon mbaɗoɗi ndi o bisimilla hankadi hono e remtade omo remto ha juuti tan mbaɗoɗi guiñete less lekki he tan gangani tan o wi pullo dab o wi ha o wi dab gaynako ardi o reemu yaaji tan ɓe ngabɓe ɓe paye lekki tan ɓe ngabɓe kadi o wi waajo o ngabbu dow waajo ngabba kadi o abbo ɗum eɓe ngabbu dow ha ɓoye waajo mi ɗo mbawmi haade tan kadi nani o wi waajo yo tel nani kanko mo continue o abbi dow seeɗa tan sehlam caral feƴƴiti o wini tan tal mbaro ndi tiɗma koye jakko a ƴakkiɗo waɗi lewi sago Allah ɓuuri haalaji o mbaro ndi yo ƴakki ko waɗi lewi sago Allah ɓuuri haalaji sago ɓora haalaji kanko ko ɓorano haalaji eyi ɗum mbaro ndi ƴakki be baɗi kanko ɗum mbaɗani han koreji ma ɗi wonno ala wona koreji amen go salsalɓe nannoɓe ndene leydi premiére ɓe mbawano pulal mbawano wolof ɓe eyyi hande dal mi ɗaldini on gori gori dal hande mi ɗaldini on gori an Seyni Dia nde Seyni Dia kay hande no wawi fewnitade e mañi ala hande hay goto meeɗa yiide jomiraɗo wona on jarama Souleymane won tigi en beltanima Souleymane won sikki ala waktu nogas e ɗiɗi ɓiiji pawɗo hojomaji 54 joni ɗo e dongre Europe ko ɗin waktuji nogas
pawɗi hojomaaji 55 joni toon to Madina Gounass en calminiɓe en juurimaɓe en mbiɓe kadi ketki malaki en calmini dental walla dudal pular Murtudo Diop e hettiyankoɓe muɗum sikki ala ɓe janggani ɓe woni hen hettotoɓe ene gaɗo sanga kono kadi dudal pular yiɗɓe lamtoro e gardugol Allah Jeyali Ba en calminiɓe en juurimaɓe gol paydinde omon toon ɗum waɗa ɗum noon o jarama o yettama yo gurdam jur wonde cellal sikki ala gonɗen koye yewtere meɗen dendirago tawi kadi ene ñalli dew nogas jeenayyi lewru joko woni jeeta ɓuur hitande ujune ɗiɗi e nogas e goho tawi ko ɗo e haalirde Agnam Ɓamti Pulago Agnam Yeriyaɓe ceerno Katante mi arta e ma seeɗa tan to banggue raagu limtana en tan ɓiɓɓe raagu tan mbaynoroɗa gotol gudden ɓoggol ngol holɓe raagu jibini yawur cella bisimilla jafo ɗon kam no feewi mataw mi leeli nadde kono sikki ala tan mboɗi nadde ha so konngol gotol mi weddo hen fuutan hettima Seydou Wade o ko waja waddu won ɗo adi fof mi salmini haalirde Agnam Ɓamti Pulago Agnam Yeriyaɓe min calmitimama min salmini haaliyankoɓe hettiyankoɓe jarama beltani Allah min beltanima lamtoro an e yaadiɓe ma machallah e kala saaha oɗon kette jarama Allah moƴƴere nde Allah junnata balɗe moƴƴina battande amin ya rabbal alamin yo waddanen noon en tellima ɗo henne kadi rendude beelemma e ceerno men ceerno Katante leñol gorko ma Agnam Yeriyaɓe on bonna gilli e beela taniraɗo eɗen ñaago Allah tan jomiraɗo subhanahu wa taala kala to Allah wanno dewle mbaɗa barke yo Allah wattungal hen amin ya rabbal alamin barke fatiha salatul fatiha amin en calmini fof en juurima fof kadi hollidde tan kadi beelemma amen hamin kettone kala saaha noɗon mbiyata golle yo Allah sellin sembina amin ya rabbal alamin kam hamin kettone kala saaha tigi ha ñande wonde tan so Allah jaɓi mami naata yewtere dendirago taw ne ɓuuri ɗo yaaji inchallahu rabbi so Allah jaɓi yo Allah hokku en walde e jaam amin ya rabbal alamin jarama Thila Waddu bisimilla ceerno Katante en calmini Waja Waddu jaltuɗo no walla Thila Waddu yo jaam salmini en beltanimamo no fewi en mbi kadi ko duwa ko en mbi amina andi fulɓe ne mbiya ndenɗiraagu ɓe mbiya ndewiraagu ɓe mbiya taaniraagu tati ɓe mbiya ƴeekiraagu nayi jooni noon kanji fof so ɗi njehoyi ko ɓuri heewde hongo joftata koye raagu ɓe mbiya raagu ɓe mbiya raagal ko mbiɗa heen fof wadde noon ko geɗe ɗe ngannduɗaa so tawii ɗi ginnaama tan addata ko mbelemma yimɓe koye mumen so tawii koddii walla ngondii walla ndenndii haaju so ɓe ɓooyi gollodaade ngese ɓura welde ko ɓe mbatta yanodiri ɓe mbiya yano ɓe mbiya yani han kadi kala baɗɗo ko jalnii seeɗa goɗɗo o tooñira ɗum ɗon seeɗa yimɓe mbelto ɗo jala kala ɗo yano alaa ndenɗiraago alaa firti ko welaani gonga e ɗum waɗi noon so yehii wonde haa yimɓe mbii neɗɗo fotaani yiide ƴiiƴam denɗum nde waa noon ƴiiƴam yaltata koye ko ɓuri heewde ko koye mettere hay sinno wonii no yalta e mbelemma tawi wonko dañaa dammugol waɗee hirsee kono hay so a ƴeewoyi toon ñaamooɓe ɓe mbeltii kono ko hirsaa koo kam e ɓesgu mum kam weltaade voilà weltaake ɗum waɗi ɗum ko geɗe mawɗe no feewi batta fayida no feewi haade jamde ndi heɓii ɗo tan enen fof ma ngartoo ñalɗi goɗɗi ɓuren yaañaade so Allah jaɓi e on sahaa ngaren heen no yari maayo gooto wadde noon ɗum en ndesanii ɗum ko arata tigi on jaaraama jarama Ibrahima Oumar Kane Katante leñol mo Agnam Yeriyaɓe en calmini dendagal hettiyankoɓe haalirde Agnam Ɓamti Pulago Agnam Yeriyaɓe to ɓe goni eɗo ɓe goniri en mbiɓe kadi yo jaam wal e mbalen e nder hen en beltanimaɓe kattude gam hettade haalirde Agnam kala saaha tawne jokkodiri e Toko Sir Radio
en calmini Amadou Wat kame kajjaji Job saggitorɓe fulɓe joom yewtere ciftitinde daari kono en calmini Mama Arwa Sall hande nananimo en noddinamo kono o natani en calmini kadi ceerno Saydou Siko noon Allah jaali ba en beltanimaɓe kadi bandiraɓe tawtoraɓe to banggue ndendirago en Souleymane Won Thila Waddu kame Seyni Dia ko ɓe tigi woni heɓnoɓe nadde yewtere he en calmini kadi baadi meɗen Fatimata Dem ha tontondul ma Dembe sabu natino e ɓoggol he kankone en calminimo no fewi kadi en beltanimamo sikala jamma hande ka mata ko ɗo haalirde Agnam hadde moɗon ha janggo so jeyɗo o ñaawi tawi hande kadi wonno ko ñallal dewo hoore biir nogas jeenayi lewru juko hitande ujuneji ɗe nogas e goho tawi kadi koye yewtere meɗen yewtere ndendirago wadde mbiyen ñawlu ngol ɓuuri kayitugol walla longere wotere ene ɓuura walde noon en ñaguima jomiraɗo tan nde tawnata en janggo tawi kadi koye yewtere nde ganduɗa ko duɗal pulaar ene ɗon en ɗum Allah jaali bakame katante leñol bandu penda en mbiɓe kadi jamma jaam ɗum noon yo jaam wal mbalane nder hen daga banggue wonnoga ko lamdor so labdorto sel mudul majji Dembe